أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وندراب جلو انبيون السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من شلمني من جوري من ياغري من الله مجر من شلمي جناد من شهر أحمد تجان ألفا محمد سليمان بابدو إليغال مدن مدرن إدن جوري دو إدن كوتشندير مكو شهر من شلمي من فوف من جوري ماما من ياغري ماما الله جود بلد إمو جوري بطن إن الله كتروك كتما رونتن دي بسم مانغو غير إنغورا ما تورندار بحرمة الرسول إدن غنى فرقو النبي ياري أجنر إتهمدنا إشفان إدن غنى كده إنيالو مدن alkamis iluru meɗen yawde yawa en yare balɗe mon mi yawa en yare balɗe nogas e joyi. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mi salmitimama en tan goto ko calminɗa ko mi salmini dendagal julɗo mon wi ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. wana mi salmitima dendagal mo en wi ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. ko dendagal julɗo mo en wi ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. no refti noon dendagal windere nde noon no fotiri yo moƴƴere Allah huftitinde yo moƴƴere Allah huftin aduna o hefereɓe e julɓe e fof kala ɗo wawi wonde yo Allah addan goto hen fof moƴƴere e deyre. so julɓe ndeƴani hefereɓe ndeƴata so hefereɓe ndeƴani jaam dañaka taw yo Allah hokku en fof deƴde fof deeƴa banggue ɗiɗi fof. joni kam so tawi ko écran e riisi poɗodiri anno warde pittale ɓe jii ko ɓuuri sasede woynu bomboji dow missilaji dow ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas samai wa ma ya'ruju fiha. Allah ɓuuri ɗum. Allah kañum ittata ko less bomboji mum less mbaɗa ɓe dañani ɗi bomboji ɓe mbasa halkude ko woni dow ko ɓe mbasa bonnude couraji yimɓe ɓe mbasa bonnude ɓolli pétrole ɗi. Allah itti ko less ƴeew turki ƴeew suuri bonande wonde ɗon nde ko boni tan e minute goto walla seconde goto ko riisi ɓamde hawde écran ko faade hande bonande nden bonande waɗi ɓe deƴde so mbiyama yoɓe yoɓe deeƴ ko Allah jogui doole. yo Allah danden ɗin ɗon boneji yo Allah suranɓe ɗin ɗon boneji yo Allah surtoon ɗin boneji wasa yettade enen ga. en calmini on dendagal julɓe fof no mbiɗen ni dendagal ko gonɗo e sohla yo Allah ittan ɗum sohla o gonnoɗo e goƴa yo Allah ittan ɗum goƴa o gonɗo e ɗengal yo Allah yettinan ɗum gonɗo e maadi yo Allah timminan ɗum mo ala yo Allah rokku ɗum gonɗo e dewgal yo Allah ñim ɗum e dewgal muɗum mo ala e dewgal yo Allah hokku ɗum dewgal taw ko moƴƴal moƴƴugal e muɗum bi jahina bil mustafa wa alihi wa ashabi jangowo yo Allah uddi ɗum yo Allah huccin ɗum e diine yo Allah feɗɗitan ɗum demuɗe gandal taw ko nafwal kaw kadi ko naftortegal ha tengte onon almuɓe jangoɓe yo Allah wallu wonen ko jangoton ko yo Allah adonon faamu yo Allah adonon himme yo Allah adonon faamu yo Allah adonon himmeji yoɗon nde wara ndeɗo deftere Allah uste portable moɗon nde e galleji seeɗa moɗon uste portable moɗon nde e galleji seeɗa moɗon keɗotoɗe ko seeɗa moɗon haalata ko kalata ko jangirde on portable yo hono ɗon deftoroyo kuura kuppa crédit manque ha ya wuyli moɗon de portable wawa saggidde de onon almuɓe banda men hirji en ɗon ha hande lawol cheikhuna Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu tinne kala ɗo gonɗon ɗiɗo tato mbaɗe wasifa moɗon so tawi kono jagguɓe son jaggani jagge paɗe ɓeydata tan ko darde kono ustata zikrullahi so tawi haɗi neɗɗo wawde jangde ko malkisaɗo wirdu tijara so tawi haɗi neɗɗo refta darso muɗum ko malkisaɗo hay goto wirdu haɗata wawde sowona ko ɓeydi tinne mbatte halla mbatte hakkillaji onon almuɓe ko jangoton ko
huunde fuɗɗete gila law gonɗon koye mo gila law jangde nde alda e sunna nde alda e dewal Allah ɗum ɓenni hankadi en poti ɓennude ɗon to sahal to min tawno toon ko yimɓe en jaara 50 taw sanɗaji hay goto hen resani hay goto hen julta e waktu mi tawi ɗum ayyun mi tawi ɗum kiifa mi tawi ɗum fof kala ko joomum haalata tan koye miijo muɗum e Qur'an fira hen ha jofte ko guddirton ɗo dawihum fiya subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiya salamu on bone ko umuri ko sahal ala e sunna hande ala e sunna janggo min al jinnati wan nas allahu akbar amantu billahi en yo min gummima gawdal min payi mow fof ko fenaɗo hay hunde ala hen Qur'an e jangate Allah wi faqra'u ma tayassara min al qur'ani juuɗu jangete hen tan ko Qur'an goɗɗum jangetake e juuɗu jangete tan Qur'an goɗɗum jangetake hen sa yi hay ɓunuto batteɗo o ɓunuto woodino ko adi fergo kono momtima ɗum waɗi Abdullah ibn Umar e Umar ibn al-Khattab babiraɓe kamɓe fof koɓe sahabaɓe Umar ibn al-Khattab kañum adi mo tuubde Makka ene waɗanno ɓunuto Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab on kañum ko Madina ɓunuto yettaki toon alayhi sallam wayri ɓunuto ko yila ñande wolde Badri nde o dowto o ñaagui juuɗe makko ha Aboubacry wimo yoni onon jomata fe onon gandi caggal ɗum kanko Abdullah ibn Umar watta hewɓe noon so juri ha gasni darto darɗiɗi ɓeydoto ɓeydaga fof ala hen ko selli waɗaka barke ni foti amantu billahi en min mbaɗini min batti caggal nde juulɗa woƴƴa tan an kay takbir e tahlil e tasbih woƴƴi e juulde ma he saka ɗon mbide ya dow ya ñaago Allah sa waɗi takbir ram ya ñaago Allah hade ma jangude walla ñaago ɗon haram na gonga takbir ram Allahu akbar foftade nde ko ha hokkude hurum julde nde puɗɗoɗa jangde sa jangi tan ko fati a gayni ko duwa woni ɗon ka jettuɗo Allah aɗa manti Allah aɗa ñagani Allah an almami o e ɓawa fof goto fof ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in goto fof rewat ɗo onon fof on wima on ndewi ɗo wona almami tan rewi ɗo onon fof on ndewi ɗo ihdina sirata al mustaqima goto moɗo fof rewi ɗo almami rewi ɗo on ndewi ɗo ko duwaw sirata alladhina an'amta alayhim ko duwaw ghayril maghdubi alayhim wala ddallin ko duwaw amin onon fof mbiɗon noon ko ɗo duwaw haade julde sona ɗo ko heddi e julde fof duwata hen ko haram oɗa ko barki hakkude sujudaji joni wiide jooɗo hen ene subina walla ene ñaago wona gonga sami Allahu liman hamida hamdan kasiran tayyiban mubarakan ala hen sami Allahu liman hamida almami wi yo wi noon ɓawo yo wi noon nelaɗo sa sallam wi ida qala al imamu sami Allahu liman hamida nde o darti o woppi koppi o darti o wi sami Allahu liman hamida hade ma wiide rabbana lakal hamdu an wi sami Allahu liman hamida an keɗo cagalo a jangginama kay e julde sa adima almami hunde sa tawiɗo julde ma boni sa jejjiɗo juule ma ne selli sa foto he makko moƴƴani almami wi sami Allahu liman hamida woppi koppi fayi dow nde jagganoɗo koppi mo ndewi ko Allahu akbar wande ma joggu e koppi woppi on fayi dow an mo yiyatamo o walla an jeewomo ha ganda sami Allahu liman hamida tini ko jiiɗo ko ɓattiɗo emo ɓattake o sa nani sami Allahu liman hamida ko dow aɗani ko wona less walla kono sa nani sami Allahu liman hamida a fayi leydi mane gumorɗa sami Allahu liman hamida firti ko a fayi dow an birniɗo yimɓe fof mbawi yiddude almami sona taw ko yimɓe seeɗa kanko annabi sallallahu kanko tan woni joom gonga kanko tan woni joom konngol kanko tan haɗata o wi noon ida qala al imamu sami Allahu liman hamida o wiyande fa ɓul mi janggani arab taw mi wawani haw kadi wi fa ɓuulu sami Allahu liman hamida ɓaade ko noon almami wi onon ne mbiye sami Allahu liman hamida a faami so almami dartima gande ene wiya rabbana lakal hamdu ɗum on nanata onon ne mbiya rabbana lakal hamdu qulu rabbana lakal hamdu ko caggal nde mbiɗon sami Allahu liman hamida
wona almami wiya sami Allahu liman hamida an